sen jokki to banggue yewtende ha joni namdo men dimmal to banggue fenade Ceerno Tijjaani banggue fenade hande ko hunde wurande e rendogo hunde wurande e bandiraɓe hunde wurande e aduna ɗum ne kadi holko sere haali mo Ceerno Tijjaani ɗo eyi fenade ko Allah subhanahu wa taala fuɗɗidi harminde fenade so en teskima hay defte meɗen fiqhiyangue je e deftere ɓurne famɗude defte ɗe woni lahdari to haalat toon o idori toon ko fenade wa yahrumu alayhi alkadiba walghibata wannamimata walkibru والعجب والرياء والسمعة والحسد والبغض ورؤية الفضل على الغير والحمز واللمز والعبث والسخرية أي كفنانو إيدوي نعم حرم الله الكذب الله إن حرمني فنانه نعم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله غونغا فيفينتو فنانه فنا كما كوم إناني آية الله دي سبق الله حالي فنانه كو ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤول الله وي وتا أداج كو علنا غندال فيرتي كو ستوي هالي كا علنا غندال أوني بندو يا أندو نون تيرد ما نتدو تيرد مودوم دي كانجي فو جانغو كو نامدو تيلي nande de jiide de bernde de dendangal terde de fof namdoyte jango gonga dum non hulde de do gede alla namdoytede de gona e haalde nyan hen demgal gal jagge yoma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydi gonga nyalo min guddata kunude de min gomba kunude on sa terde ina kalda e amen gonga nela sallallahu alaihi wasallam wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an nar وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا غونغا نلا دو ميرنتني اون فناده سابو فناده ina fooda neddo e faajiraagal innal fujjara la fi jahim غونغا faajiraagal do hor neddo ko yaade jeyge wallahi so neddo woni penowo tan woni faajir غونغا penowo wonta seede to bangi diine naam neddo penowo on kanko e jaraw sangara be goddodirani gonga kadi ko kadi e Allah ko gede karmude so tawi neddo suusi wadde de o hulata woppude gede de hay julde o mo way woppude sabu ko suusnimo Allah wi fenande ne harmi tengtini karmugol fenande ne bonni dumen so tawi o suusi fende o hulata woppude julde gonga wadde odo o mo balli fasige wana mbiyen den hadis nane o nelaado wino wonde ko ayatul munafiq thalatha naam premier mo wi ko ida haddatha kadhaba naam ay ina jaay maleji nafiqa gal fenande gonga so tawi mo yewta wona fende yo wel yimbe be tan wallahi walla ala o mo yidi bonnude hakkunde julbe naam o tafa penale ha kewo fawa e on mo fenate do mo yimbe be ganjum yo yimbe be bonni dum yimbe kutu dum nde wonno on welani mo o yida on horsinani dumen o mo yidi on yo hute yo bonne o tafa fenade fawa dow mudum ay ko Allah wiyata en goppu ko fof ko haqeji hakkunde meden woppu fende woppu nyoode woppu guyka woppu zina woppu yarde sangara woppu mawnikinare woppu aybinde woppu rendinde fof ko haqeji meden Allah yidani en tan ko jam wallahi ay deedo amasambolo deedo gede kala nyane goppude de nguri ngurdam beldam masha Allah kala ne jiida neddo fina subaka tan yeso bawlo kurum won musiba goddo mo jogi kono so tawi tan en pini tan ko en weldube tan fenande ala nyoore ala mawnikinare ala ceerno aljanna gor fo hay gor do damino jayingi ko aljanna tan inshallah anata aljanna do wuuri sabu gila do aljanna do taw sabu sa dañi tan neddo a wuuri a hasidaaki hay gor hasidaaki ma a añani hay gor añani ma a fenata hay gor fenta hay gor rendinta e ma renta hay gor do tan ngurda ko e aljanna wallahi do tan ko neema gonga a woni aljanna aduna gila do wuuri gonga ay ko neddo wiyata min so kaari añi kam ala ko wattama la ilaha kaari so añi mudum fo wattama aduna fo so woni be ma gañoma sa yimo tan bernde de sumat ko jahannam fasare der bernde he wodi dum non wad o do mom cubida adi jidi wadde gañoma wammo gido ma pofta gonga so añima walla añima ko nafamma haydara ko Allah jogo rokkudemo ko ala ko bawda beydandemo wallahi haydara ko Allah hokkatamo ko ala bawda ustude hay hunde ko Allah hadimo ko ala bawda rokkudemo haydara yin mo tan pofta dum buri wallahi nelaado wi serata neddo wona feno ha o wona fajir
serata neɗɗo wona fajiri noon fajiragal ɗo war neɗɗo koye jeygue neɗɗo serata omo fena hay dow asman to inde makko winde tan ko cemtowo penowo hay malikaji mbiyata mo penowo dossier ji makko ɗi hankkadi ko fenade penowo wiyete hen ɗum windete dossier ji makko Allahu akbar penale goɗɗe ɗe fende rendinde yimɓe fende yo wel yimɓe fende yo heeb hunde fende sifaji penale kam ko wiyete fenade tawde Allah aɗa andi tan ko fenade ko na gonga neɗɗo e ren ɗum e raɓɓiɗinade gonga noon tigui ceernama tijani ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe yewtere men diine e pinal ɗo yete safti men Dakar FM ɗum noon hande en nani machallah e ɗiɗo wasiyaji baɗɗi fayida baɗɗi mana ɗi ganduɗa ko baɗɗi gartam nde wonno yewtere nde ko yewtere haaldore e rendo ngo ɗum noon kadi ko caɗele ɗe ɗe ganduɗa beele goto kala tafto hen hoore muɗum wonde ko yewtirte ɗum wonde ko haalirte ha goto kala wawa ɗum naftorade hawno ha nirtani ceerno Tijjani jarama no feewi bandiraɓe ene keeɗi enen belti enen beyti kono kadi keeɓe hen faamu no feewi gandunoɗo nana anda mo andano kadi wawa andude beele rento ɗeɗo gueɗe sene waɗanno rento so waɗata han ɓeydo woɗɗirade so yi kadi ko takki ɗum ɓiyum bandum e ko nandi hen kadi wawa ɗum rentinde saabu caɗele gonɗe hen ɗe ceerno Tijjani jarama no feewi sen jokkidde banggue namdal tataɓal haalnide banggue fenade bandiraɓe nani ɗum paami ɗum kadi ma ndento inchallah joni noon to banggue ñoore kañumne ko hunde nde ganduɗa kadi wurande ɗum nde kadi hol caɗele gonɗe hen hol misipaji comiɗe hen ɗum noon holko sere wiye ñoore beele bandiraɓe mbawa ɗum kadi andude famde e rentade no hunde ma ganda ɗum paama ɗum nde dentoɗa Mawdo Tijjani Ba eyi aɗan ɗiɗo foof koye haqqeji ɗi ganduɗa hoorema ne mbiɗen ɗi walla ko musibaji ɗi ganduɗa hoorema e gonɗi hande e rendo ngo nam fofof Allah subhanahu wa ta'ala haali gonga e nder qur'ana Allah ina wiya wala yaghtab ba'dukum ba'dan aw yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtum wattaqullaha innallaha tawwabur rahim gonga Allah wi woto ñohodir yoga e mon e ñoga nam woto en ñohodir sabu neɗɗo kala ka a yiɗa wiyeede woto jab wiide ɗum musidɗo maɗa gonga kala ko wona haaju ma woppu gonga kaari waɗi ni hanki kaari waɗi ni an mbiyata jogorani wadde noon kay wala to zakku anfusakum kala ne gonɗa e aybinde neɗɗo aɗa bonnita ɗumen yo taw an ko peno walla kaari ko haaside walla kaari ko naggam ɗini hoorema wallahi mo mayani noon tagdaki kay tagdaki kay selli woto jab wiide aɗa bonnita yimɓe aɗa aybita neɗɗo ha yimɓe kuto ɗumen haydara la ko nafata so yimɓeɓe gaynimo baybinimo bonnitimo holko an ɗum nafatma holko keɓata hen ko huɓere keɓata hen walla ko million keɓata walla ko oto walla ko hollum haydara Allah wi woto e ñohodir beele goɗɗo e men ina yiɗi ñamde tew musidɗo muɗum mayɗo ala yiɗa musidɗo ma maaye jiiba ƴetta tew ƴetta ɗum ɗo tima hen a ñama walla jiiba ñamde jiiba ala jomi yiɗade ɗum woni ñoore neɗɗo saɗa ñoho ɗum gonɗa ko ñamde tew muɗum selli te musiba ñoore ama Samba Lo ittata bone o tan sa jaggama ñoore ko yidde habde e mo ñohata o alay sago kay sabu ɗum ittata gacce ɗe jomum so jaggama ñoore wara kono dondiɗo asmanu ni kay no woodi gacce hankadi kay wonta tan ko hankadi ko a perde compte mbata kono mandilɗo jaɗɗo sangara mandilɗo hankadi anda o ittata wontata yo jab kaɓon gacce ɗe giwa joom jando hankadi wadde ko ganduɗa aɗa waɗa aɗa suuɗo woppu wallahi iyakum wal ghiba fa inna al ghibata ashaddu min az-zina inna ar-rajula qad yazni wa yatubu fa yatubu Allah alayhi wa inna sahiba al-ghibati la yaghfiru Allah lahu ta'ala lahu hatta yaghfir lahu sahibu gonga nala sallallahu alaihi wasallam wi mi rentini on ñoore mi rentini on ñoore sabu ñoore ɓuri bonde zina yew zina no bonirni ñoore ɓuri bonde sahabaɓe mbi ko mbirɗa noon o wi sabu ñohowo Allah yaafotakomo ha mo ñohi o yaafno on yaafomo nde Allah fuɗɗo yaafademo Allahu akbar i aɗa haala e neɗɗo aɗa suuɗo beele aɗa ha feññinanama ko kalda e makko weeɓani weeɓani ñoore ne harmi ama Samba Lo feewi ñoore ne harmi nelaɗo sallah sallam meeɗino wiide sahabaɓe atadruna mali ghibatu o yoro gandi ko woni ñoore qalu hayso ɓe gandi ɓe mbiyata ala ɓe ko Allahu wa rasuluhu alamu ɓe ko Allah e nelaɗo mum gandi beele haɓe gandine ko ɓe gandano walla ɓe ciftine ko ɓe jejinno gonga nelaɗo wiɓe zikruka akhaka bima yakrahu jangtade mo musidɗo ma ko añi
wallahi ama sambolo neɗɗo fof mo mbiɗa aɗa witta gueɗe mum tawa e makko aɗa hutoromo wallahi neɗɗo fof ko gustiɗo wallahi an noon ɓayde ka timmuɗo timmin oɗo e ustare mum nde ɓasa bonnidde mo yimɓe ɓe ɓeydo a hutade mo wallahi kono jomum haasidaagal tan e gañgu jiya oɗo tan ko woni makko welanima tan aɗa yimɓe ne wokkima hurum e teddiga tan mbiya joni ya bonnumo yimɓe kutomo yimɓe ɓe gañmo holko nafamma so yimɓe kutimamo yimɓe gañimo an holko ɗum nafamma bonde ɓernde tan haasidaagal tan ɗum waɗi nelaɗo wi sahabaɓe beele oɗon gandi o wi ɗum woni jangtade musidɗo ma ko añi qila a ra'ayta in kana fi akhi ma aqulu ɓe mbi nelaɗo beele o wiya kanko nelaɗo beele ko mbiɗa musidɗo ma o ko mbiɗamo ko beele ɗum tawi nani e makko nelaɗo wiya in kana fi ma taqulu faqad tabtahu nelaɗo wi so tawi kay ko wiyete e makko ko nani makko ɗum woni ñoore nde ko ɗum kay gonga kamɓe ɓe mbiya joni noon hay sinno kanko musidɗo ma ko añi nande ko beele hay beele ɗum tawi nani e makko noon nelaɗo wi ko ɗum kay woni a ñohima tigi suurmo wallahi man satara muslimin satara Allahu fi dunya wal akhirah kala cuurɗo musidɗo muɗum ma Allah suurmo aduna e lakara kala birtuɗo musidɗo mum ma Allah wirtumo aduna e lakara selli wallahi e qissa goto en keɓani haqiqa qissa o ko e khabar wonde waji goto e zaman annabi Musa somi yejitani qissa o waji ko neɗɗo bonɗo gueɗe boɗɗe tan o waɗata hokkere ari e mabɓe soko annabi Musa somi yeji annabi kam hol gonɗo e mabɓe kono noon kam haqqilam ɓuuri jaggude annabi Musa joni noon waji o hokkere nde ari ɓe jeehi waɗoyde yarninago ɓe ñaagui haɓe tampi ndiyam arani andi Musa tan hemno e annabaɓe haaldude e Allah gonga Musa namdi Allah an kam holko waɗi min ñaagui mama ndiyam arani Allah wima won gonɗo e moɗon ko bonɗo naggam waɗani ɗum hadi ndiyam arde bakkat makko heewi Musa haalni yimɓe ɓe wonde ɓi onon kam hol baɗo o naggam Allah de wi won gonɗo e meɗen kanko haadi ndiyam ɗam arde naggam janggo kadi ɓe ñaagui kadi ndiyam kadi arani ha joni Musa Allah wi Musa ha joni omo heddi de o tubano o moɗon Musa kadi rewi haali onon kam kule Allah naggam kisa on noon ɗo ɓe dari ɗo tan miiji e ɓernde mum anni e ɓernde mum tuubi woppi yo Allah yaafu ɗumen nde wonno Allah yiyata ko woni e ɓernde ko gonga ɗo ɓe kalata ɗo tan ha asmane o ɓawli ndiyam yuppi ha heewi Musa noon namdi Allah holno dokkirɗa min ndiyam nam o wi waaji o tuubi Musa wi Allah joni haalnam hol kanko Allah wi ala mi haalta Musa wi mo joomam min kay sa haalni kam mbiɗa wawi suurde mo Allah wi ala no cuurirmami ko woni e mami wirtanima ni kanko ko no cuurirmo mi haalnatamo machallah ayi ni Allah wirtanimo an ayi musidɗo maɗa ne wonde ayiba ne wonde e bone so tawi ka guiɗo ka moƴƴo noddamo mbiyama ha wonko woni e maɗa yimɓe ne jennirma ne gayibnirma no woppu wallahi ayi nela sallah sallam ko ɗum jangguini yewnelaɗo hakke makko yidde jaam yo won ha e julɓe wonnomo andi jaam ko moƴƴere julɓe nelaɗo wi so wi a wi neɗɗo aɗa yiiɗimo o wima ko ya abbomo ha galle makko kalnoyamo holko nelaɗo science mo nelaɗo jangguini en ɗon nelaɗo jangguin ɗon ama sambalo anda ama tijani ko guiɗo maɗa ina yinma a haalnanimo janggo jaaha bonna ama tijani walla bonnitamo walla kutoɗamo walla koynamo yeeso yimɓe ay ama tijani wonti gañomate anda ko guiɗo ma wonno kono kala ñande ganduɗa ama tijani woni mi ari ha galle ma wima ama sambalo miɗa yiɗima saabu Allah ay hankadi a jaggi kam komi guiɗo ma machallah ko ɗum waɗi nelaɗo jangguini yimɓeɓe ay guiɗo ne weeli gañone muusi wadde goppen ñoore moƴƴani wallahi moƴƴani ɗum waɗi nelaɗo wi ko ɗum woni joni noon in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu so tawi kadi ko ala e makko kay ko ɗum kalɗa e makko kay ɗum kay a feni ɗum kam hankkadi wonti fenade wonde woni bakkatuji ɗi a ñohi a feni wallahi bakkade fenade ari bakkade ñoore ari wallahi amma al ghibatu fa hiya dhikruka akhaka al mu'minu attaqiyu bima fihi nelaɗo wi woni ñoore ko jangtade mo musidɗo maɗa kulɗo Allah julɗo gomɗinɗo Allah kulɗo Allah ko woni e makko taw omo aña nande ɗum isa balagahu so yettimama gonga omo aña nande ɗum so yettimama taw ko hunde ayiba neɗɗo fof mo mbiɗaɗa kala mo darduɗa yitere usta tawta kone usti neɗɗo fof mo darduɗa timmal tawa ina timmi selli so tawi noon ko kalta e makko ko ɗum ala e makko ɗum woni a fefindima e makko fena ɗum woni waftarayta alayhi l kadiba a fefindima e makko fenade ɗum kadi woni bakkat goɗɗo gonga nelaɗo wi kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu dendagal julɗo e dow julɗo Allah harmini ƴiƴam julɗo o e ɓandu julɗo o
e jawdi julɗo o tawde kay o woni julɗo hankadi gonga ƴiƴam makko ko wareedemo harmani julɓe warde julɗo ɗawde o wonti julɗo so wona noon haqqi islam o war neɗɗo o warte gonga walla ala ñaawoje ɗi islam fawno e makko ɗe o yaltiɗe woppude dental islam o natti julde yo ware gonga walla ko desɗo ko desaɗo ɓe zini sari wi ko ɓe mbare gonga hande ma ɓe hewɓe ne jahade daw hewɓe mbraw ma ɓe yahoɓe ma ɓe waɓɓe koyɗe ayi o irduhu ɓandu makko ñoheede nam bone o maaluhu walla jawdi makko heftede fof kalɗen ko tan tiriyagal wujjoyde neɗɗo ñamlade neɗɗo salo yobde neɗɗo resnuma ñaama ay fo naati hen gonga ama sabbalo raɓɓinɗinade machallah ɗum ɗo woni ñoore tigi jarama ceerno amadou tijani jarama kadi ɓen hettiyankoɓe sakte men Dakar FM bandiraɓe sehilaɓe en nani nde ɗo yewtere nde ganduɗa koye yewtere men diine e pinal yewtere nde ganduɗa ko findinore ko ɓeydore gandal ɓeydore kadi faamu kadi ko rentinore no bandiraɓe kala machallah beltanama e oɗo faamu hano hannirta ni no ceerno kettira fodde namde ɗiɗi jiɗɗen beele ɗe gasa e nder yewtere nde nde no hoƴƴi koko goɗɗoyi ceerno to banggue ha joni sen gatti to banggue rendinde yimɓe neɗɗo ummo tan rendina neɗɗo e neɗɗo bandum taw ko yo mbaddu walla ko yokka walla koye certu ɗe gueɗe ceerno ɗum ne kadi banggue rendinde yimɓe rendinde julɓe ɗum ko sare wi hen kanji fof ɗi goɗɗodirani rendinde julɓe Allah subhanahu wa taala kadi haali ɗumen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haali ɗumen wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamin nam manna in lil khayri mu'tadin athim gonga Allah wino nelaɗo woto ɗofto kewɗo wondoje meranteje ayi kewɗo ayibbaji jehowo e rendinde yimɓe gonga woto ɗofto on neɗɗo kala ciforiɗo oɗo sifa nam rendinde yimɓe kala musiba mawɗo ne sallallahu alaihi wasallam o wi la yadkhulul jannata nammam gonga nata aljanna dendinowo Allahu akbar dendinowo hakkude yimɓe bonnowo hakkude yimɓe o nata aljanna wallahi gora gonga yewtande fenade no foti harmude ni ama sambalo won penale dagiɗe ma tawde sababude tan Allah yidde e julɓe kawru wallahi gora ayi hakkude debbo e gorko nam Allah ina yiɗi moƴƴere e jaam wona ɗon gonga nde wonno wiya ko jurum nam woni ɗon gonga resodiriɓe ko ma jurmodira ma jiɗodira gonga Allah wi ko rahama e wadda won ɗon nam ko gilli e jurum wonta ɗon yimɓe ko ma jiɗodira jurmodira mbawa wondude wallahi ayi fenade no harmiri ni fof wonto Allah dagni yo yimɓe fenade yo fene beela jaam wona ama sambalo e abou thiam eɓe kebdi caɗele nam mi ara e ama sambalo mi wiyamo an ko mbaɗɗa e abou thiam o wi abou thiam de ko ni wi kam ko ni wi kam wallahi min hooram ko ɗum o wi kam taw mi yahanto abou thiam gasi min hooram ko ɗum o wi kam kono noon kanko hoorema ko wi hande ɗum ne wontanimo nimsa mawɗo ndeysan o wi hande sinno tan o andino o waɗatano ko waɗi ko hande ɗum wontanimo nimsa moƴƴo saabu a meeɗi waɗandemo naggam a meeɗi waɗandemo naggam a meeɗi waɗandemo naggam gonga taw noon ɗum mbeɗa seedi ɗum ne wawi wonde nam ayi annene ko gonɗa ɓerde fof mbiyata aha min hooram ko seyɗani tan par ce que min hooram o meeɗi waɗande kamin ayi an kam koɗo maɗo kemmi wonde haali mi yaharo makko mi wiya abou diop an kam mbaɗɗa abou thiam an kam ko mbaɗɗa e ama samba o wi ama samba de so wona naggam joni jimmimi galle makko o haalni kam ko mbaɗɗon ko kanko hande ne wontanimo nimsa mawɗo gonga o wi kay kanko maro ko hersuyidema tan salmima kono joni sibi Allah sa yeehi tan salmimo saabu gacce o wondi gonga ayi calmodiron jaam ari ayi de fenade kam ne dagi ɗeɗo fenade o e fenade jokkore en ɗam gonga walla ala debbo e gorko neɗɗo fenana debbo muɗum ha kawral ara hakkude mabɓe yeru tan exemple debbo ma wima hikka de taska hikka ko jesnere juldanmi nam mbiyama oho ana deƴƴanmo ñimmi ko waɗi ñinno ko waddema surprise mi anda ko kalanta joni hay somi waɗanima ɗum ɗo on ala probléme joni wawi mi waɗa ɗiɗi bom taw Allah ne seedi hay teregal Allah suran ay wakti ko wakti wiide de wakti an hoorema coggu mon ande ala te gaɗa ɗaminaki sodde gonga gacca ha julde nde tan tikkinkinoɗa ɗum ko yeru tan exemple tan tikkinkinoɗa ɓe ma ijam an kam ko tigi
yakare mun ɗaminnomi o yakare o bonnini kam hono par ce que mi heɓani jawdi julde kaari jogannawɗo kam haali so rewi jeeti fay ay kanko soko joguiɗo haqqille tan ɓay a welnanino mo guila avant ɗum kay jarani lawol gongol tan ɗon ayi gonga o fenani kono noon nde fenani reggi ay Allah sohli ɗon ko moƴƴere nde gonga walla ala yaaɓe jihadi punta kefeero mbiyama amayi ga o wurɗo kam coppama gonga ay ɗum kadi ko ɓamtude islam amma sambalo ɗeɗo penale ina dagani julɗo machallah ayi joni noon ɗum ɗo wiyama neɗɗo yo fen pour yimɓe hakkude mumen moƴƴa i jaaɗo noon bonnude hakkude yimɓe on ko mbiɗa e mum yalta suura an aɗa yi tan ɓeɗo jamnan hakkude mabɓe ɓe pija eɓe jala mbiya tan ko ma naata hakkude mabɓe bonna soɓe sa bonni hakkude mabɓe ɓe kutodiri ɓe gañodiri ɓe gaybodiri an holko ɗum nafamma haydara te noon hande ko ɗum tan woodi hande aduna he a yiya ɗo yimɓe ina jaaɗa ina nafodira ina ballodira walla woɓɓe boom hakke ko cuusideri ko naatata ko hakkude enɗam jiiduɓe yumma e baba walla jiiduɓe yumma walla jiiduɓe baba jomum ara bonna hankadi kaari ko ni wi kaari ko ni waɗi walla yimɓe naata e nder diine woɓɓe ɓe naatata ko hakkude julɓe ina bonna hakkude julɓe gaybina oɗo julɗo ha oɗo julɗo hutoma ha oɗo julɗo añamo pena haaju allahu akbar mawɗama sambalo machallah noon jarama ceerno Amadou Tidiani hojmaji kadi ko heewani kono kadi namdal gotal ene heddi to banggue mawnikinare kadi namɗiɗi kadi mawnikinare nan ɗon ɗum noon ɗum kadi on banggue to banggue mawnikinare ceerno ɗum holko sere wiye muɗum namdal ɗimal ngal ko haasidagal jokkontaɗe tan bisimilla eyi to banggue mawnikinare e raɓɓiɗinade mawnikinare ko ɗum woni ko iblisa halkira sabu nde Allah subhanahu wa ta'ala wi baba adama yo sujju nde malika yo cujjam baba adama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara o sali haga so rutti kadi o mawnikini joni noon kala mawnikiniɗo firti o wonti almudo iblisa gonga te nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo sallah sallam o wi e hadis natata aljanna mo ganduɗa ina woni e ɓernde muɗum la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin nata aljanna mo woni e ɓernde mum ko fotino zarra e mawnikinare mawnikinade yimɓe mbaɗaɓe aɗa ɓuuri ɓe gonga mi haaldata yo mi yadata yo mi jodata ko yo mi waddata yo naggam ala gonga neɗɗo sa jibinama ko yimɓe tambotoma sa maayi ko yimɓe tambotoma selli to berɗoto ko yimɓe leldotoɗa toon wallahi sa wi an sababu nde dañal ma aduna ana jodata koye miskineɓe nela sallah sallam ñaguino Allah yo Allah rendimo e dental masakin en dental miskineɓe gonga nene Khadija mi Allah nene Aisha namdima an kam holko duwortoɗa ɗum e rendine dental wasɓe o wi ko ɓen gonna yimɓe aljanna janggo saabu mi yehino aljanna tawmi ko wasɓe ɓuuri toon hewde gonga wadde noon ko ɓuuri hen hewde hande dañal ina adda neɗɗo ha mawnikinade gonga mi yadata e ɓe mi jodata ko e ɓe ala gonga mo ganduɗa hoorema ko toɓɓere fuɗɗori wattinto ko jiiba gonga ko asante ubbe wallahi darga ɗo dardo e yimɓe ɓe holfo ko joguiɗa holfo ko dañɗa kada mawnikino yimɓe ama sambalo e raɓɓiɗinade machallah ɗum noon jarama no feewi ceerno Amadou Tidiani to banggue namdal cakkatigal banggue haasidagal ɗumne kadi holko sere wi hen eyyi so duttima to banggue haasidagal eɗen kaala e kala saaha holko woni haasidagal Allah subhanahu wa ta'ala haali ko wiyete haasidagal am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi beele on kasito yimɓe ɓe ko Allah hokki ɓe e ɓural muɗum Allah wino nelaɗo yo moolo min sharri hasidin idha hasada yo moolo e bone hasidi so tawi feññini haasidagal gonga ayi nelaɗo wiyama yo moolo e bone haasidagal wallahi holko woni haaside Allah rokkima dañal mi yima tan mi haasidoma Allah rokkima gandal Allah rokkima martaba Allah rokkima laamu Allah rokkima teddungal Allah rokkima martaba Allah rokkima ama sambalo ne haala radio Daka FM yimɓe ɓe ina keeɗi ɗum ene seddin ɗumen ena kormi ɗum to yehi fo ama sambalo mi ama sambalo mi haasidono ɗumen mboɗo yahi ama sambalo je mo ganda ama sambalo o so on gandi ɗum tan haasidagal ina heewi wallahi ari e gueɗe kewɗe to banggue haasidagal nam Allah waɗani oɗo moƴƴere kaasidoɗamo gonga holko kaasidortoɗamo gonga saabu haasidagal ko gofol ngol Allah ida wofirede dow asman gofol ngol Allah o ida wofirede dow leydi gonga
habila e qabila nam kasodiri e dow leydi ndeysaan qabila wari habila sabu hasidagal hakkude rewɓe wallahi wallahi iblisa hasidima baba adama ha yaltinimo aljanna ndeysaan wadde noon kala gonɗo haasidi ama sambolo haasidi mayat gonga sikkete maayi ubbe fodde balɗe 40 taw nen nder gabri ina lepto mayani haasidagal ndeysaan te haasidi na sallallahu alaihi wasallam wi haasidagal ina ñaamira moƴƴereji neɗɗo no jeyge ñaamirta leggal ni Allahu akbar te haasidagal so tawi haaside ɓernde so tawi heɓani ko ñaami ƴulɓere o wi haasidagal way kono ƴulɓere ni so tawi heɓani ko ñaami ko hoore mum ñamata hoore mum wallahi selli gonga sabu ɗo woni fof ɓernde hankkadi ina fasa o yiɗana hay goto jaam o yiɗana hay goto moƴƴere kala ko yiyani jaam walla moƴƴere walla teddugal ɓernde makko nde jahannama wona e fasde toon wallahi koram gonga Allah rokki oɗo a rokkanimo wallahi mbawɗa añde neɗɗo e añande neɗɗo koko mbawɗa waɗande ɗum ko kono ko Allah waɗani neɗɗo ko e amayat tan ɗum ko aka wonata tan gonga ko Allah hokkata ko o rokkat tan ala fof ko mbawɗa hen gonga wallahi enen ponno junnade ko faati alhaali haasidagal nan toon ha heewi gonga kono noon ne wayno ero hankadi natti woɗɗude yonti hankadi noon machallah bandiraɓe hewɓe ceerno koddiri weltaru men no feewi no feewi e nder yewtere nde kamɓe kala eɓe belti hano hannirta ni dendagal wuuro men ne sunnatunaɓe kamɓe kala ɓe kolla kon weltare mabɓe kamɓe fof en jettiɓe en jadim no feewi barkatu Ndiaye Moussa Ndiaye ceerno Baro Demta dagal rumɗo machallah waɗi windande wonde fayida ko hullude weltare mum yaya soh ko dagal afiya noon kamɓe kala eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe kolla kon ko weltare e nder yewtere hano hannirta niyete ceerno hol konngol ma cakkiringol holko mbawdeɗen bandiraɓe eyi ñaagui bandiraɓe tan yaafuya kala ko haala ko fuura e ko sagga bandiraɓe ne ñaaga hen yaafuya no feewi ko Allah tan nelaɗo muɗum fanda e ko haala ko wallahi e goto yi hen hoore muɗum kadi jiiɗo hen hoore mum fof kadi andu ko kañum gonga eyyi so tawi haalama neɗɗo yi hen hoore mum tawi andu ko kañum yo fewnir saabu en jiyani ɗo hay goto en ganda hay goto inde mum windaka e kayitaji ɗi gonga ko haala Allah kalɗen ko haala nabi sallallahu alaihi wasallam kalɗen kalɗo haala noon haalani goɗɗo wiyani goɗɗo anda goɗɗo gonga ɗum noon en ñaguima bandiraɓe fof yaafuya eɗen calmina Mam Ali Ba to legal afiya jettima no feewi eɗen juuroma calmina galle o foof hono noon kadi ceerno Baro Ndiaye en calminamo no feewi dendagal en mbawa wiide eɗen nanno ɗo calminali nde wonno han kadi ero Alaji Diallo Abi Samon en calminima no feewi non kadi Alaji Samba Dieng kam kala jettiɓe en jarni fof en calmini machallah